konon assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh min jettimo no feeni jabrona yaw murabe tun tawron jeba kumpital edemgal pular ngardindi ko ni sifori hono jonde wadi do taw bangi hakki innamaade ngam ko peje peccorde be bar wadde ha beydo hakki innamaade waawa kadi daranede do no hanirtani. Yahyawul Hamdin ko windi yanki witti yanki wonno kadi ko to bangi hiso yarno dum do non ono dudal jabe hatri ligi men mawnani gere makko. Yoga e besngu Mauritania be mbawi yaltude to damal jagorgal ligi men kaltangal to bangi cellal ngam hollide odo saha to bangi hono cuudi cafirdi ha yotti to bangi ko faati pharmacie ngudi di ledde muntudi ne jeeyedon. Konon min jettimo no feewni jagodon ayaw murabe tun taw odon jeba kumpital edemgal polar no mbironi ni e gardindi to bangi jonde ko faati to bangi himbe darim to bangi hakki innamaade wawi do wadede be mbawi yewtude hono geede kewde sanetu to bangi hakki innamaade ngam be jeewi hol peje peccorde bawde kadi sinere ngam bam bawde yubbinede no hanti ha to bangi hakki innamaade wawa kadi darane do e nder leydi ndi no hanirt ni nde wonno ina tawtora ɗum taw ko himɓe mawɓe walla kadi towɓe sanne daraniɓe to bangi hakki innamaade ina tawtora ɗum yoga e pelle taw ko pelle ɗe ɗon goto hen mabɓe foof ina etti gueɗal mum ina rokki ɗum ko wiyete ko hakke aade woni ko droit de l'homme ina wani ɓe mbawi yewtude hen ko faati to bangi hono ɗeɗon gueɗe hol peeje peccorde ɗe ɓe mbawla sakkude ha gueɗe ɗeɗon foof ɓeydo yaarude yesso no hanirti nde wonnoɓe mbi ɗum ɗon jeeya koye darde hono ɗeɗon pelle no hanirta ni. Hono duɗal jaaɓi hattirde leydi men e tawtore tono jagogal leydi men kalfinangal to bangue ko fate jangde towne nde o wawi mawninde hande ko fati hono on beteɗo Yahya hono daraniɗo to bangue ko fati to bangue hiso no hanit ni ina wayno ɓe mbawi mawnide to bangue hono ɗeɗon gueɗe tengti noon to bangue hono gurnam oɗo beteɗo Yahya on taw ko daraniɗo to bangue ko fati to bangue hiso cimtol Mamadou Ba. Roggere jeego ɓiire taw ko jeenaari nginnirandi on mo ganduɗa ko gando Mauritaniajo ina wiye Yahyawul Hamidun kanko noon ko gando dowro taw kadi ko keptinaɗo e nder adunaru ndu kala to batte hiisiwal woni mathématique kanko noon oɗo henne saha kankoul hamidun ruttima e joomi ko wonno ko sappo e goho lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho to dawla farayse ɗum kadi ko caggal rafi cellal ngal juutani no feewi gila nder noon yoga e wondiɓe makko e wallidiɓe makko janguinoɓe duɗe jaaɓi ha tirde ha yoga e pelle duɗe jaaɓi ha tirde ƴefti pellital hono eɓɓude ndeɗo eɓɓore mbaɗa ɗum e inde makko gam siftorirdemo nde tawno kanko mo jeenoɓom e ɓen sosɓe taw ko duɗal jaaɓi ha tirde taw ko gandal e witto karallagal ɗo e Nouakchott roggere nde noon gila fuɗɗi yaltude ko gila e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi tugud nden faade joni ko golɗo lawol woni lawol jeego ɓiwol ko ndiɗo jeenaari ina rokkire taw ko sukaɓe sanɗaji ɓurɓe teskinde kadi e nder duɗe taw ko iwɓe kadi e nokkuji kewɗi certuɗi e golɗo lawol tawtoram ɗum on mo ganduɗa ko jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde towde nde e witto karallagal hono docteur Sidoul Salem e yimɓe hewɓe taw kadi ko anduɓe tengte gollotoɓe toon to nokku duɗe jaaɓi ha tirde ɗo henne e Nouakchott hono to bangue suudu sarɗiƴi ɓe mbawi jaɓɓade hono jagorgal leydi men kalfinagal to bangue hiya garta e laabi ina wayna ko wawi toon arde gam hollideɓe oɗo saaha ko fate laamu ngu ko darani to bangue laabi kettoɗen goto e sarɗiyankoɓɓe laabi pewdama to laabi mbaɗama ni aywa so tawi ɓe pewdi laabi walla ɓe mbasima ñande foof koɓe fewdude laabi lawol ros kam hiyani ɗum taw lawol rosgol ngol ɗon kam mbeɗe sikki kamɓe koye mabɓe soɓe jahros mataw ko hélicoptère uji ɓe ƴettata ɓe ƴettata la oto saabu dewɗo ɗo ne jogui oto fo kam so arti oto mma naato e garage ɗum ɗon noon mbeɗe sikki ko hunde nde ganduɗa nde fotani wonde projet mo ganduɗa o fuɗɗama guila 2011 ha hande ko 2017 ene ronka yo joof ko hunde nde ganduɗa nde ko manque de responsabilité woni ɗon so ɗum ɓenni so tawi kadi wiyama eyy laabi ne pewdama hunde fo machallah Nouakchott pewdama en tout cas minen kam quartier amen bomin goni o koye nder quartier ji Nouakchott kono kam min cuwatinde laabi pewnteɗe Nouakchott taw
hajuri to bange sardiyan kobe kambe debbe goito to bange labidi ina wayna ala hen fof ko yubbe wiide hono sardiyan kobe taw ko lulndibe be ketren goto e mabbe wilaya buddo tampude wana kanko buri yirina goddidi no ko kanko so nungu ari kanko wonno kadi ko adi odo laamu kanko hay batto naftorono ko buudo laamu sa do fu inaftrade sabu den ndiya wada silbaabi ko den lawul buray mbun silbaabi wada firtu hay batti en galaado dum non ko guudo laamu tan be kebi nafoore yiotonde memotonde lappunde ko non attention yonani taw eden cokli ndiyam eden cokli daabi yo mbade sabu tali nan ton dum wada ko uddoji ni cokli wada uddoji bidi wiya ministre premier ministre hokkino aaji gila ko ministre ko ministre equipement o wi en lawol fam jaagili ina pari so Allah jeddi ma wadde ko yaali ha yibbe gari ton ga yeewi pomo besi dum noddi mero e jomuroji di ji kawri to pomo watte do kono jon duubi didi tata bu nan nata hay batta wada ke jonde wadi to batirde mon to ko jawgal min kaltangal to bangi kopperedi e wondudi e yoga e jagod ha yoti to bangi filabe diwonuji di be bayton wadde jonde taw jonde de ko faati to bangi bamtare Mauritanie taw ko yawnde de be biata ko faati e 2017 ha yoti hono 2030 ko faati hono on jawgal min kaltangal to bangi kopperedi Mukhtar Wul Ndiaye de o etti don kongol o waawi famminde be odo saha ko faati hono leydi di e fandar mum leydi di e peje mum taw ko peje moje ngam yewde holno be bar wadde ha gele de fof baawa yaarude yeso tenci non habde basal habde e joti e wiide hono jagorgal gal kanko Mukhtar Wul Ndiaye de waawi famminde hono ben taw ko waawnobe arde ton de wonno wi odo saha lamangu ina jogi taw ko peje jawde sanne ko faati to bange bamtare holno be baawata wadde ha gele de fof baawa rewde lawol no hadi e wiide hono on beteedo jagorgal men kalfinangal to bangi koppareje Mukhtar Wul Ndiaye to bangi ko faati e syndicat taw ko sukaabe jangobe dudal jaabi ha terde kambe debbe dentini hono doole mabbe ngam jewde peje peccorde odo saha dudal jaabi ha terde wala ni sukaabe jangobe to dude jaabi ha terde holko faati caadele mabbe de wonno be bi odo saha ili fof be mbaawa rentinde peje e peccorde ha gele de fof mbaawa rewde lawol de wonno odo saha be bi kambe de ko mabbe mbaawa kambe fof jidude yummo e baba be ganda kadi ko kambe fof dendi faandar taw kadi faandar de don ko faandar hu dinde tin non de wonno be bi hay Mauritanie nabi taw ko sukabe mum wurbe caggal leydi taw ko jangobe to bangi hono dude jaar ha tere golle ton kay men ina jogi caadele wadde non caadele de fof ko kambe fof mbaddata e do saha jungo e faandu ha gedde fof mbawa rewde lawol e wiide hono ben taw ko syndicaji darnibe ko faati sukabe jangobe hono dude jaabi ha terde hono to bangi ko faati e sitting taw ko sitting odon ko yoga e besngo Mauritanie wala mbiyen seppo taw ko to damal hono jargal leedi ben kaltangal to bangi cellal woni sante ina wayna kambe de ko subak hande be bawno wat ton to bangi seppoji mabbe ngam holutam e odo saha to dudal to bangi ko faati hono jargal leedi ben kaltangal to bangi cellal kambe de be ngoyto sanne de wono be biyo odo saha ina teska hono leedi di ina yeeyo to bangi ko faati e medicamaji taw medicamaji di kanyum en de ko ciutudi wala ko wiyete ko ko muntudi dum do non wala kadi ko dal traffic ina way dum non e be jidi de jagorgal gal darato hen langam wawde safran debi hono deedo ure de wono be bi hono deedo ure so safra ke ina wawi jibinde goddum de wono odo saha himbe be poti yare ko to bangi cuudi safrudi ngam safrade kon non be bi odo saha kala jarato bangi cuudi safrudi yidi kay ko safa yidi kay ko rafi mum beedo wala ni bo alan rafi wala rafi e wiide hono be don taw ko besngu Mauritanie nabi subak hando yoga e moyen taw ko seppunobe ngam holito bangi hono ko faati e mette mwen e dum don hono ko faato bangi yimi yankobe woni ko wete ko Emeril Chouara ina wayla kambe be bawin do wadde hirde taw hirde be kulliten ko to bangi pinal tenkon pinal to bangi jimri de wonno e kala sahaji hitade kala hono leydi men ina tawtre hono gal gelon kawgel taw ko to bangi hono leydi le arabe be dum non be bi o do saha hono ko goto e besgu leydi men ko kanyum woni ton ngam odo saha darana ton to bangi leydi men wala kadi norta ton e inde leydi men dum don non be bi kambe ne e be jogi e odon jikki e yakare no halis ni de wonno be bi e be damani tan so Allahu lamdo jabi maw waw kadi artirde ndamo do e der leydi ndi to bangi hono pandaje de be jogi odo de wonno be bi o humpati ko faati ko wadata ko
hono to bangi ko faati hono ambassade mbo leydi Amérique wala dentangal leydele Amérique o joddima do yogay andu men to bangi diine l'islam ngam yewtidde mabbe wostindirde mabbe hakkilaji tengti non e riwtude ko faati to bangi ko faati wadde boni woni sebbatibe be dum non ko wallandirde hono ambassade leydi Amérique e jawrgal leydi men kalfidangal to bangi diine l'islam e wondude e yoga taw ko andu men to bangi diine l'islam ngam kadi hol peje peccorde be mbawata wadde habe mbawa kadi mahde hakkilaji himbe yo mbaw rentare to bangi sebbati be de wonno be biodo saha sebbati be ina owni beeli windere de kala dum non ko darnde hono leydi ambassade Amérique do e der leydi men e wondude e jawrgal leydi men kalfinangal diine l'islam e jangde lasli e wondude e yogay andube men to bangi ko faati e diine l'islam de wonno be bi dum don jaa koy pandale mabbe sen eti lanandi wowo payeten koto leydi Maroc taw ko hoddibe men dum non e odo saha hono gardido jagorde mabbe kesopul ida wayna on toddama e odo saha taw kadi ko ambassade mabbe taw ko jagorgal hono gardido jagorde leydi mabbe e kesal pulgal ina wayna kankude o wawi e odo saha ngam yewde peje peccorde de war waddi haa wawa kadi jokkundirde hono dendagal leydi taw kadi ko dendagal hono leydi taw ko tari mabbe ha yottini hono landaji taw kadi ko gondi tonto leydi Maroc di taw ko kambe laamu ngubi ititono ko e dudal gotal ngam yidi tan kambe fofu de be mbawata joddade be jewtida ha jam wawa dañer ton de wono do ngandi o do saha ina wayna wadi no lural mangal te non e jago gardi non hono jagorde leydi mabbe di hono lurno go fof ko wino lopet kanyum de jabaani hono on yo on hoccu bagas mum yaha gila non on yehi hono o do saha kam o do gardi to bangi jagorde o moni ko yewtidi to bangi lurno go ha yewti to bangi landaji kewdi ngam yewtide mabbe e yidde hono tafde to bangi hono dongu mako kiso wala mbiyen ko gouvernement mako kiso pulo sen jeyi to leydi Gabon hono jagorgal leydi mabbe kalfinangal to bangi jangde tonde o wi o do saha kambe di be cieki wala be ndiwi hono directeur uji taw ko école aji mabbe gon nogas ko sabi dum don ko e wiide hono jagorgal leydi Gabon di o wi sabi e be ndiwi hono be don o wi e kala saaji hono sukabe jango be to bangi école aji ina bada seppoji kewdi o wi kadi sabi dum don tan ko hono directeur uji école wadde non tawde e be tumi be don be mbawata ko riwde dum en de wonno o wi hono ben ko mbadata ko yaadani e dosde hono leydi Gabon dum non tawde yaadani e dosde leydi mabbe di kambe de be jabata ben ina bi ina pijira to bangi leydi di konon min jetti mon no feeni jakulona yaw mo rabbe tun taw wadon jeba kumpital e demgal pular min gartam ne gardindi kumpital hono to bangi jonde pelle hakki innamaade waawama wade do ngam yewtude to bangi hakke innamaade hono to bangi ko faati hono on mo namdo taw ko windi yanke witti yanke Mauritanie naajo gonodo e der leydi ni hono to bangi seppo waawama wade do to bangi hono yobay besngu Mauritanie ngam holide o do saha kambe de be jaadan to bangi ko faati medicamaji jeete do ha yotti to bangi hono chatrot konon mi jetti mon no fewni jagoron ayaw murabe tun to gondo no gondirdon yo jame kisal dayman yo wone men en kala e julbe jamtul jam gay jamda kuldo yo Allah wada men jam.